الرجيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي. aya man artino daga ko en jangino ko ha jangde men salide annabi Musa alayhi salatu wassalam wadi du'a mako wiyata waktub lana fi hadhihi dunya hasana jawmira wa min wajibinan min windan min ha dunya ndu bode ngam fil akhirati hasana e hedi alahira bo bode ngam dunya ndu amaru alata bodu ko heba kala ko marata dagi ɗum fof ɗum woni jawdi teridiraɓe woɗɓe ɗowtiɓe ɓiɓɓe ɗowtiɓe jawdi barkandeeri sukaɓe dawriditeɓe ɗo o heɓi bana ni hawti nden o jam dina bo nayi duniya ka heɓake to jam dina bo nden bo o tammoto kadi bo mboodi haalakira o wiyata inna kunna ilayka minon ɓe min soɓɓitake herma min accide de ko min kuwanno kalduɗum ɗo fuu min tuubanima. Allah ceniɗo wi adabi usibu bihi man asa, yangadam mi waforan be maka mo mi muyita dibo yangitirki ɗum. Wa rahmati amma hinna e am wasiyat kulla shay, fesani kala hunde fuu. Hinna e am huɓake kala hunde fuu har duniyaru asa abtubuha ha duniyaru kam to en hiisi en ndaari hinna e Allah seniiɗo huuɓake kala hunde fuu nde Allah seniiɗo wiiɗo nonnoon en keɓti ɓe en keɓtayi huɗole men ha a yiyata nonno ɗum woni kam to ɗum jawdi a tawa julɗo ɓe kefeero huɗo mara, to jamu julɗo ɓe kefeero huɗon mara, to teriɗiraaɓe julɗo ɓe kefeero huɗo mara, to ɗum ɓiɓɓe julɗo ɓe kefeero huɗo mara, to ciye julɗo ɓe kefeero huɗo mara. ɗaɓɓitini ha duniyaaru ɗo kam to ɗum hunde duniyaaru kam hinna e Allah seniiɗo huuɓi accuɗon man ma haɗay ha ɓiɓɓe adama tan. To en nimti en wi julɗo ɓe kefeero kana ɓiɓɓe adama sike en ƴaɓɓa ɗum en dilla fayinta ha takle goɗɗe feere en tawa takle man kanje bo ko Allah seniiɗo feesinaniɗe. a yi dabbaji ɗo Allah seniiɗo waɗi fayin woodi gorel woodi deyel nder toon ko gele fuu bo ɗon wondi be bandum accuɗon fayinta a yiya haala ñaamgo Allah seniiɗo samgani kuuje man ɗo de ñaama. a tawata paare ha nder maayo to fusi tawa gilngel ɗon nder maare, gilngel man nde ngel geetel na ayi ngel ñaaman. a yiya sondu wala ngesa wala walde wala buti to weeti fajiri ɗo tema maan ka finayi samka ngel weelo fiddini ngel ɗo siika cik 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 umma dilla yiiɗo e hidde ko kiikiɗe warta ha sappo mum ɗo haari. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi law kuntum tatawakkaluna ala llahi haqqa tawakkuli la raja'akum kama yarju'u tayr yabdu himasan wa yarji'u bitan.
annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi to nini on ɗon no hoolo allah on ɗon no yofta fimon ha allah bat ko haandi on yofta fimon ha maako da o riskanno on bana o riskata sondu colliɗo weeta fajiri derel ɗo takki ha ɓaawo ngam weelo hidde ko lottaki kiɗareedu muɗum haɗa heewi to ɗon man hollima allah ceniɗo waɗi hinna e mum ɗo huuɓi kala hunde fuu wala nde e nde ha duniyaaru kanjum man nde ɗo o wiɓanniman ɗo waktub lana fi haji duniya hasanatan wa fil akhira windan min mbondi heedi duniya be l'akhira fu waɗi ɗum wajibi min keɓoɓe ɗum sababu majum bo ngam min tuubake jawmirawo seniɗo jaabake ɓe wiyata azabi usibu bihi man asa'u yangadam kam miɗo waforaka mo mi muuyi taadibahu yangitirki ɗum duniya be l'akhira fu non noon kadi wa rahmati wasiyat kulla say amma hinna en feesani kala hunde fuu en limti nder majum huuɓugo ɗo nden ha kulla sayin ɗo wi fi duniya tafsirowo men wi nden hinna e man jotta kam noy je l'akhira allah wi fasa aktubuha sese mi winduma hinna e man mi wajibinan hinna e man fil akhirati al akhira bo lilladina yattaqun heedi ɓen kuloɓe allah heedi ɓen rentoɓe lutugo allah kamɓe on goni huwanɓe umroji allah fodde bawde maɓɓe kaale allah bo ɓe dayita ɗum kanjum kadi en wino wakkati nde ibilisu nanino kayum hinna e allah feesani kala hunde fu o seyi o wiyo kanko fu oɗon nder say'uɗo kadi na o tuubay o yiyayna ɓeya kana wi inna udna ilayka ɓeya kam tuubi on nder kanko o tuubay wakkati nde o nani jotta ka allah seniɗo wiya ha alakhira kam windanan o wajibinan hinna e maako lilladina yattaquna heedi ɓen kuranɓe allah seydanu tawi gikke kadi jotta ka tawi ase hinna e ɗo na je maako kanko kam yo wakkati man yahude en ɓo ceyi ɓe mbina kamɓe ɓe kuloɓe allah wa yutuna zakata ɓe ɗon dokka jakka bo allah seniɗo wi hinna e man ha l'akhira o windanan kuloɓe mo nden dokkoɓe jakka walladina hum bi ayatina yuminun ɓen nuɗɗinan ɓe ayaji amin ɓe nuɗɗina ayaje ɗe daga ɗe jippa e ɓe to ɗe jippi fuu har ɗon se taskitoɗen boɗɗum dey al imanu bil qadari hayrihi wa sharrihi imanu to a fuɗɗi daga arande muɗum kam al imanu malaikajo nde wartino sura ɓi adama o jami annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde o wiya muhammad akhbirni anil islam annabijo sallallahu alayhi wa sallam limtanimo darange islam a jowi al islamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tuti az-zakata wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila hadith wal andirtengol hadith jibril nde o jami annabijo o wiyata an muhammad yeccam ko woni islam nabijo sallallahu alayhi wa sallam wimo islama seeɗa deweteɗo wala sey allah muhammadu nelaɗo allah a ɓoosa julde a hokka jakka a suuma lewru suuma a hijja suudu to a woodi bawɗe tan faago e maaru qala sadakt malaikajo go wi annabijo a gonɗi ɗum goɗɗo on o wardi ɗo suura mi adama oɗo ɓorni limse maako daneje tan gasa maako ɗo ɓale hakkurum o jooɗori ɓe annabijo o ƴami ɗum islama taw annabijo jaabake mo o wi annabijo a gonɗi mamnunu kattaɓe radi allahu an pilluɗo hadise o wi min hayɗini goɗɗo o oɗo ƴama annabijo oɗo gonɗinam ko woni ka efa kam ƴamowo ka anda on no gonɗinowo bona anduɗo e moye on ni ƴamata annabijo wiyamo hunde nder o wiya annabijo a gonɗi bo nayi ka efa kam waɗi accuma hala jonde ne o jooɗiri kam nde o yetti jooɗago maako koppi maako ha tuggi koppi annabijo sallallahu alayhi wa sallam nden ɓaawo ton o lori o wiyata annabijo fa akhbirni anil iman yeccam ko woni imanaku ko woni nuɗɗinki ko woni gonɗinki har ɗon annabijo sallallahu alayhi wa sallam wimo imanu ɗum a nuɗɗina wodede allah a nuɗɗina ɗo a gonɗina anda fakat allah ɗon ta gi'a ngam a yi'atamo ɗo a wiya hunde a wiya o waɗa ta a tokkitina yimɓe jannginanɓe fannol philosophe falsafa ɓe wiya yo hunde nde yi'atake fi hunde man nde wala ala man ɗuggay sam ko ɓinguel peetel mi andi ɗo ka ɗum fewre
to a ƴami professeur jonta ɗo professeur hollam yonkima ɗo le adi yiwde nde yiyatake fu waɗa ɗo a woodi yonkina waɗa commissaire yonki ɗon na waɗa yonki waɗa ko e toki hollam ne yonkima mi yiyandaki giɗane koki boɗeyi koki ɓaleyi nden kam goɗɗo acca wi ko ko yiyatake fu waɗa kam ɗo ka ɗum haala mere a nuɗɗina wodede Allah koɓe kawanta to pat haɓe rima wodede Allah o to on dilliɗi ɓe goɗɗo wiya min fu nami ginnaɗo de min fu mi beddinama fannol ma banni wayi on sey mi jangginiran noon a seyaɗo e kita fewugo ɓikkoye laata fewo on nasalillah salamatu alafiya taw annabijo sallllahu alayhi wa sallam jabake mo ko woni imanaku a nuɗɗina a gonɗina a tabitina wodede Allah ɓe inɗe maako ɓe tindinoje maako nden kanko tan on deweteɗo nden a nuɗɗina al imanu an tumina billahi wa malaikatihi ɓe malaika en tokki fayin kamɓe fu a yiyataɓe fayin amma batte maɓɓe kana ɗo wangi ha nder batte maɓɓe ɗo ha en jahata ɗo en ɗon hakkude sayɗanuji ɓe ginnaji ɗum konne en men bo ɗiɗo giya enen en giyataɗi da sunomaji ni ɗi torra en Allah ceniɗo waɗi malaika en aynoɓe ɗo ayna en on ɓe torrata en ɗo qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukila bikum wi'u qul yatawaffakum mi wina naton haɓe woni no yahfazunakum ɗon ha malaika en aynoɓe min bayni aydihi wa min khalfihim ɓe ɗon yeeso maɓɓe ɓaawo maɓɓe yahfazunahum min amrillah ɓe ɗo renaɓe ɓe umrore Allah to har ɗon man ɗo holli en malaika en go ɗon nden en ɗo yiya bo maañoɓe ɓe kuuje baatoje kala ko mari yonki fuu kay man ɗo maayi mere ɗo man waati mere na kay qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukila bikum to ɗo wodani on malaika en waade maynoɓe on qul yatawaffakum malakul mawti malaikajo waade to ha to bona wino lahum aqibatum min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah malaika en ɓawɗotoɓe ɓeɗo ɓeɗo ayne ɓe cottata sey to woɓɓe ngari to nden ɓeɗo lutta dillugo banni man ɗo holli en yo ɗo famni en fakat malaika en man ɓe ɗon accuɗon wahyuji jottanɗi ha annabo en mawɗo maɓɓe jaaroɓe wahyu man malaikajo jibril alayhisalam kanko on wari tawiri annabijo dow sura ɓi adama nden oɗo ƴama annabijo o ƴamimo islama o yeccimo o ƴamimo imanaku o wimo nder imanaku ɗum a nuɗɗina a gonɗina wodende Allah a gonɗina bo defte malaika en Allah a anda fakat ɓe ɗon daga ɓawa ɗon tataɓol a gonɗina defte Allah jippinaɗe fuu ha ala gaidu tawhidiya to en jangi babiraɓe men jangini en daga en famarɓe rahimahumullah wal imanu bil kutubi samawiya e nuɗɗinki defte samawinkeje jippinade defte Allah fufu a gonɗinade hanno Allah jippiniri ɗe kanjum won a gonɗini haala ɓe sañjiɗe hande ɓe sañjay wala haalama nda qur'anure kayre nden a jangata rewra Allah a nuɗɗina bo mobgal annabo en nulaɓe Allah fufu ɓe jottininede wala nulaɗo mo suuɗinelal ko peetel wala nulaɗo way hunde ka jaare o heɓaymo o andina ɗum sey jamanu nde wayne wari nde nder o andini ɗum fewre Allah seniɗo umri annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe yottinki nelal o yottini nelal fufu cheikhu ousmane wi nulaɗo ɗum suuɗata wallahi nulaɗo ɗum suuɗata ko jarra ko anna o yottini nelal ɗo wala ko ɗumti ko ɗumejum mo wi annabojo nulaɗo suuɗi nelal yottinayi on man o fewni annabojo man nder kaw nuɗɗinaymo to wa rusulihi wal yawmil akhir non nuɗɗingo ñalomare ragarere yande dargal yande nde duniyaru ɗo timmata waɗa ñalomare ragarere wala ñalde wonde ɓaawo mare ha ñalde duniya ɗo nde yottoto kay mo se ɓi adamajo nuɗɗina ɗum noon gonga ɗum waɗan nden nuɗɗingo hoddirore hayru be sharru ɗo kam ɗum darange imanaku on annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi imanaku liccule 50 e gelde ko 50 e gelde ɓurɗum towgo nder imanaku qawlu la ilaha illallah konngol deweteɗo wala se Allah ɓurɗum tullugo nder imanaku sottingo hunde torrojum ha dow lawol acca lawol yo ɗon goɗɗo hista laara kadi
taw nden darange imanaku joweego nde annabijo nde malaikajo go ƴami garduɗo sura ɓi adama annabijo sallllahu alayhi wa sallam limtanimo o wimo sadakta o wi a gonɗi allah seniɗo wi o windan hinna e maako o windanan ɗum ha lahira kam ɓen laatiɓe ɗo hulamo ɗo hokka jakka walladina hum bi ayatina yuminun kamɓe man nuɗɗinanɓe ayaji amin yo nden kam ha walladina hum bi ayatina yuminun ɗo mawɗum man ha ton darange imanaku joweego ɗo ɗe tawe nden ɓi adamajo taska laara kadi ɓaawo ɗon kala ko heɓimo balla ko o heɓi fuu oɗon nuɗɗini o andi nder hoddirore allah imanaku mako go wona ton o heɓi boɗɗum malla boɗɗum heɓi mo o heɓi kalluɗum malla kalluɗum heɓi mo fo anda nder no oɗo nuɗɗini oɗo gonɗini nder hoddirore allah go amma kadi to kalluɗum o yawan kadi o tuuba o ɗaɓɓita boɗɗum to boɗɗum o heɓi bo o yetta allah seniɗo ngam o heɓa allah moƴƴina mo allah ɓesdana mo la in shakartum la azidannakum tawa kamɓe man ɗo ɗum ɓe tindinoje ɗe allah seniɗo limti ɗo allah seniɗo wi ɓe o windanta hinna e maako alahira ɗo ɓe laatan ɓe ɗo kuɗa mo ɓe laatan ɓe dokkoɓe jakka ɓe laatan ɓe ɗon nuɗɗini bo ayaje maako ha jotta timmayde tindinoje maɓɓe damiyaɗo en darino o wi alladina ɓen yattabi'una rasula tokkan ɓe nulaɗo annabiya annabijo ɓe tokkan nulaɗo annabijo ɓe nuɗɗinanmo kanko man ɗo ɓaawo to nini o nelama ɓe nanino habaru maako daga o nelaka nden ɓaawo to o nelama bo ɓe nuɗɗinanmo to ɓe nuɗɗinimo bo noy nden ka ɓe huudan be sariya maako wa arada anna allaha qala li musa o wi o muñi ha ɗo warada joni kadi allah seniɗo wi annabi musa aj'alu laka al arda masjidan wa tahuran tusalluna haysu adrakatkum salah mi waɗanan on lesdi ndi fufumari ndi juulirde ndi senortendi ha pellel wakkati tawi on fuu on juula ko ndiyam wala on tamoto ko kanisaru wala ton on juula wa as'alukum takra'una tawrata an zahri qalbin mi waɗan on bo on janga deftere tawreta ɗo on dursonde ya fajuha rajulu wal mar'atu gorko be debbo fuu dursande mi waɗana on banni accuka non wal hurru wal abdu dimo be maccuɗo fuu dursande wa sagiru wal kabiru pamaro be mawɗo fuu dursande faqala musa dhalika li qawmi annabi musa mo jam allah tabitani se o yecci yimɓe maako nde wakkati nde o yecci ɓe go se fagaluɓe mbimo la nuridu an nusalliya illa fil kanaisi minin kam min giɗa juulugo min moya min juula minin kam se ha kanisaji se ha suuɗi dewtirle amin wala nastatiu an nakra alqur'ana an zahri galbin min giɗa wala nastatiu an nakra tawrata an zahri galbin min giɗa bo min jangate horeta be dursi ɗo wala nakrauha illa nazara minin kam min giɗa min jangane koyna be rarugo to har ɗon man en jangino wala mo dursi tawreta bana ko modiɓɓe mbi so nanayo annabi musa alayhi salatu wassalam annabi yusa umnu nun nden tokki moy na uzairu nden tokki ɓawo ɗon annabi isa alayhi salatu wassalam ni on jawmu ha siya wino en to ɓawo ɗon nde ɓe mbi banni allah seniɗo kada anda ko wino kamɓe ɓe sali noon to ha nder yimɓe ɓe allah windanta hinna e muɗum ha lakira ɗo wonan kamɓe man alladina yattabi'una rasula annabiya tokkan ɓe nulaɗo annabiya annabojo kala nulaɗo fuu o annabojo amma na kala annabojo fuu nulaɗo annabo en nulaɓe ɗo nde ko wari ha hadiseji gaddi ɓe 313 na ko 314 ko 315 amma ko ɓuri sahago ɓe wiɓe 313 bana limgal yimɓe yahlirinoɓe konu badal ɓe 313 bana limgal yimɓe tawanoɓe ha nabi musa alayhi salatu wassalam ɓe ɗo limta nokkuje man ɗo deyde limgal man ɗo ko waɗata bana noon taw nden mobgal annabo en fufu hawti ɓe nulaɓe man fuu
limgal maɓɓe noy ujune temerre be ujune nogas na ko malla ujune temerre be ujune nogas e nayi hadiseji feere feere ɗiɗi waddi limde man ɗiɗi fuu to a yi kadi kala mo laati nulaaɗo fuu o annabojo amma na kala annabojo fuu nulaaɗo e noy kadi ɗume seedigu hakkunde maɓɓe modiɓɓe mbi mo laati annabojo nulaaɗo kam mo waddani yimɓe ɓe sariya gonka kesa kanko woni annabojo nulaaɗo amma mo lena kanko man dow sariya annabojo artunoɗo dow maaka on waajoro yimɓe o bo laata annabojo non wari ɗuuɗugo annabo en ha bani israila kala annabo en ɗuuɗɓe ha bani israila yahuda en kala nde oɗo soyti fuu goɗɗo feere luutamo ɓaawa ɗon nden ha ɓaawo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wala annabojo kadi wala annabojo sakko annabojo nulaaɗo mo wari ƴaaƴi annabaku fuu ɗum pewowo tan wala ko o laati ko ena o pewowo ɓe puɗɗi bo daga annabijo sallllahu alayhi wa sallam geeto on ɓe puɗɗi pewe may woɗi wiyete ɗum saylamatul kadab goɗɗo yamama o wardino ɓe yimɓe maako ha madina nde ɓe ngari ɓe njehi ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe sappani ɗum ɓe accimo kanko ha pellel kuuje maɓɓe oɗo ayna annabijo sallllahu alayhi wa sallam ƴami ɓe habaru maako ɓe mbi oɗo ayna kuuje maɓɓe annabijo wi o laataki bo kanko ɓurata on sarri kam nde o nani kalimawol go o wita nde o hoti se o windani annabijo patake on o wiyata muhammadu en kawtama ha leddi jotta kam min be ma en nelaɓe on on woodi reta leddi min bo mi woodi reta leddi amma gura sinko en yimɓe ɓe ngala adilaku ɗo ɗerewol nulaaɗo on ɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam winditinimo kanko ko wino min musailamati rasulillahi o windiri annabijo bo winditinimo min muhammadi rasulillah ila musailamatil kazabi daga muhammadu nelaɗo allah musailama ɗuuɗa pewejo amma ɓaawo man leddi ka allah mari ɗum oɗo rottinandi bo mo muyi kanko man yimɓe tokkimo dey na bana no mbiyata ni yimɓe tokkimo yimɓe nuɗɗini ɓe turti hoti wondi be maako ha yetti o wi kanko fuu suuraji no jippa dow maako o jooɗo o meggina non noon yimɓeji wimo kayya takalifuji islam defnitaakiji islama ɗuuɗi torule malaikajo hoynana min seeɗa o jooɗi o meggini ni waybana nde ɓe yeccinomo annabijo to hiɗo wara ko sirwa siriwgo neeɓi o wi burikta ayuhal malak burikta ayuhal malak o wi malaikajo a barkiɗinama malaikajo a barkiɗinama o wi malaikajo waddinimo na jippinanimo suura on jotta kam ɗo wolwa haala rewɓe والطاهنات طانا والخابجات خبزا والشاربات خمرا نانا فوري useni to nandi be qur'an o fi namoɓe kurori tamsoɓe tamseje jaroɓe mbal ɗoy qur'an jippiɗo maako ha ɗo o wi addifda maddifda lalma atukaddirina walattina tufariqin o wi fabru a andi ko woni fabru fabruɗo seedata be ndiyam e buddinta ndiyam seedata bo be loope a yi iri kalimaji maako ɗi nanguintaake sappo o mayri ke feraku dey o heɓayi silmugo daga jaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam on ɓe puɗɗi fewugo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi pewoɓe waɗan ndede ko waɗata 3 ɓe fuu maɓɓe ɓe tammi warugo nda arandejo maɓɓe musailamatul kazzab ha jamanu maako ha debbo fuu ɗon nder maɓɓe kay fuu wi kay fuu annabojo amma nde o yiiɗi ɓe musailama ka accu kadi ta jamu ko waɗi jotta ka annabojo pewowo gorko ɓe annabojo pewowo debbo hawri ɓe pewoɓe ka na hanndi ko ɓe huwata to jotta ka mo ɗumani o wiwoy o teyimo to ɗon man ko waddi ɗo ngam dalila allah seniɗo wolwi haa ɗo alladina yattabi'una rasula nabiya on nona alladina yattabi'una tokkoɓe arrasula nulaaɗo annabiya annabijo to arrasulu nabi nden ha mursalugo en winoɓe win annabo en nulaaɓe ɗo ɓe 313 kongol ɓuri nden ha maɓɓe bo ɓurduɓe nder maɓɓe ɗon fahin ɓurduɓe nder annabo en nulaaɓe man bo en jowo allah seniɗo ɓurni ɓe
muhammadu ibrahimu musa kalimuhu wa isa wa nuhun ulul azmi fa'alami nden nder jogo bo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓuri ɓe fuu maɓɓe kadi allah seniɗo be hikima muɗum ha takle muɗum be sariya muɗum ɓen gooɓe allah seniɗo windata hinna e mum ha lahira ɗo ɓesdi fahinta kamɓe man ɗo ɓe tokkowo an nulaɗo annabojo al umma binnejo on man ɗo ɗum moy kanko woni muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ko innimo ummiyu alladi la yakra'u wala yaktubu ɓe wi ko wiyete ummiyu kam goɗɗo mo jangata windata o annabijo sallallahu alayhi wa sallam to a winde hunde a hokkimo anda jangugo nonnon bo to a wimo winda bo o wawata windugo yimɓe ko ngam woɓɓe feere wi ɓaawo ɗon kam allah waɗinimo mujija o hefti noon may fuu bo amma ni konngol ko ɓuri saahugo o anda windugo o anda jangugo binda ɗum nden qur'an wari jippi dow maako wari ɓuri jangoɓe be bindoɓe man fuu yo ko wiyete al ummiyu ɗo alladi la yakra'u wala yaktubu nasabu nusiba on noon o lencitama to jotta kam immadil ummi ko o lencitama her dada on waɗi mo ummiyu li annahu bagin ala halihi allati wulida alayha ngam o koriɗo ɗo yaake maako mo o dañira dow man ummiyu wato lencitaɗo her dada to ɗo ɗum konngol gotol konngol feere wi ko wimo ummiyu kam aw malla bo li ummil qura o lencitirama ha dada gure jiiɗo gure woni makka wa hiya makkatum li kawnihi wulida biha ngam laataki maako o dañama ha nder wuro makka to konngol feere bo wi banni ɓen man tokkoɓe jotta kana wari laaɓi asey jotta kam yahuda en goo to ni ɓe tokkaki annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam nden kana kamɓe on allah windanta hinna e alahira goo amma hertaka be leñol kaja walla dina kaja ha ko moye mo tokki annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam fuu kam bindanteɗo hinna e allah ha lahira kadi accuka noon ma to ɓe ɗon no nuɗɗini annabojo moɓe gondi ɓe mum nden muhammad sallallahu alayhi wa sallam lenama ɓe woni ɓe nuɗɗinimo to nden ka ɓe heɓa barjari ɗiɗi barjari tokkugo annabojo oya ɓe barjari tokkugo annabojo mo ɓe hewti jonta non goɗɗo ɗo mari jeyaɗo muɗum korɗo muɗum o jangini korɗo go o neyi ɗum nedi mbondi o rimdini korɗo maako go o te'i ɗum kanko fo heɓa barjariji ɗiɗi non goɗɗo maraɗo ɗum maccuɗo ko korɗo o ɗowtani yimɓe ɓe marimo o ɗowtani allah seniɗo mo tagimo ɗon bo kanko bo heɓan barjariji ɗiɗi abu hurayra radiyallahu anhu o wi kanko sonagam jaggango ɗaɗa maako o yelino kanko o maaya o maccuɗo ngam dalila ko o nani ɗum go barjari majum ha fina tawa maraɗo kanjumanno ɗum waɗata se hoddirore allah to a fini a tawi a maraɗo bo yo a muña kadi a anda ɗum hoddirore allah amma sababu maral na itti jotta kam yimɓe islama ka mbi to a yi hunde sabbibina ɗum ittini sababu bo itti sababu maral kam ɗum ɗume ɗum jihadi moy hande ɓamtata balmol muɗum ngam yahi ƴewni yimɓe gare rewe allah goto ɓe sali nden oɗo haɓa ɓe maɓɓe goɗɗo man woda to ɓe ɗo kaɓani haala duniyaru maɓɓe tan nasalullah salamata wal afiya to alladina ɓen woni kadi jotta kamɓe allah seniɗo windanta hinna e muɗum ha lahira allah wangini kadi alladina yattabi'una rasula kamɓe woni tokkanɓe nulaɗo annabijo al ummi umma binnejo kanko man ɗum moy muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammadu man bo no ɓe keɓtirta mo allah wi alladi yajidunahu on mo ɓe tawata ɗum maktuban indahum o windaɗo her maɓɓe fi tawrati wal injili ha deftere tawreta ɓe injila fuu ɓe tawan ɗo windi bismihi be inde maako wa sifati e tindinore maako jonta ka to ɓe giɗi heɓa hinna e allah kana se ɓe tokkota e noyi jotta kam ɓe tawirta inde maako be tindinore maako fu windi ha deftere tawreta ɓe injila ay min kawnihi muhammadan wulida bi makka wa hajara ila al madina yaqbalu al hadiya wa yaruddu sadaga tindinoje godey ha deftere tawreta ɓe injila fuu ɓe tawan annabojo man kanko ɗo inde maako muhammad nden bo o dañama ha makka o feran bo o hota wuro madina o jaɓan bo to a hokkimo dokkal
to a hokkimo sadaka bo o jaɓata o hokka yimɓe feere allah harmini ɗum dow maako a yi jotta ka inde maako ka wari muhammad nda tindinoje maako bo ɗo wara wa hakada min awsafihi wa akhlaqihi l azima nonnoon fayitta ɗon nder tindinoje maako e gikkuji maako mawɗi e alal khamis fi tarihi biyeteɗo khamis o wi ha deftere tariha maako inna muhammadan maskurun fi tawrati billugati suryaniya o wi andu muhammadu ɗo o wolwaɗo ha deftere tawreta be wonde suryaniya bi lafjin be lafaju mo janganta min jangina modi bo be lafaju noy bi lafjin be lafaju o wi al muhammana bi dammil mimi al mu be turuko mimi wa sukuni nuni al munhammana o wi wa sukuni nuni wa fathil ha'i wa kasril mimi thaniya wa ba'daha nunun musaddada ba'daha alifun do na wonde arabiya o wi ma be wonde suryaniya on inde maako tawama non al muhammana al muhamna noy janganam de inde man danni be inde muhammadu amma ɗum wonde feere o wi ɗo ɗon banni be wonde suryaniya wa manahu mana man muhammad a deftere tawreta wa zakara alhasan an kabil ahbari ɗum fillo ɓurna fu ha israiliyat amma hadiseji maako tawete bo shahidi bo o wiyata hasan ibnu abil hasan albasri tema o filli akabul ahbari o wi annasma nabiya sallallahu alayhi wa sallam inda ahli ljannati inde annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha yimɓe aljanna kam abdul karim wa inda ahli nnari ha yimɓe yiite bo inde maako abdul jabbar wa inda ahli l arshi ha yimɓe al arshi inde maako abdul majid wa inda sa'iri l malaikati ha hoɗano malaika en abdul hamid wa inda l ambiya inde maako ha annabo en abdul wahhab wa inda sayatin inde maako ha sayɗanuji abdul qahir wa inda l jinni inde maako ha ginni abdul majid abdul rahim wa fil jibali inde maako ha koseje abdul khaligi wa fil barri inde maako ha ƴolde abdul qadiri wa fil bahri inde maako ha maayo abdul muhaymin wa indal hawami heedi miroji dasotoɗi heedi leddi abdul riyasi wa indal wuhusi heedi gewɗi dabbaji gonandi ha ladde inde maako abdul razzaq wa fi tawrati ha deftere tawreta to bisimillah mujarwiju inde maako ha deftere tawreta wa fi linjili ha deftere linjila taba inde maako banni taw wa fi suhufi inna hadha la fi suhufi al-ula sufi ibrahima wa musa wa fi sufi asufi inde maako aqib wa fi zabur ha deftere zabura inde maako faruq wa inda allahi taha wa muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi intaha be hurufihi hempidiri be karfeje muɗum to o wi ɓe tawan inde maako ɗo windi ha deftere tawreta be linjila fu wari ha deftere tawreta ko linjila mbiyanmi kam ya ayuha nabiyu inna arsalnaka mubassiran wa najiran wa hirzan lil ummiyin anta abdi sammaytuka almutawakkil to ɗo wari banni nden ɓe wari ɓe tarjamni ɗum ɗon banni man ɗo tabbiti ngam ha yimɓe anda fakat ɗum wari defte linjila ɓurna ɗe bolwi inde maako fuu ɓe suuɗi ɗe ɓe ñukkini ɗe defte anajil man ɓurna maaje ɗe nayi on ɓuri lollugo amma woore gongaɗo ɗo ɓe suuɗi ɗum amma yimɓe maɓɓe mawɓe maɓɓe ka andan nde amma dalila solanago dow arɗugal mum jaɓata wangirgo nde ha lesɓe maɓɓe ngam to nde wangi kala goɗɗo jam hakkilo fuu tokkoto nde linjila moy linjila barnaba en keɓi nde jotta ɗo ɗum ɗo yeeɗotina to a wawi janngugo arabiya boɗɗum yimi yerɓanede tan amma nde ɗum nde kam arabre man catnde bo na tammata ni ɗo
ha maare ɗo wari labɗum tal muhammadu ɗo o nulaɗo ha maare ɗo wari labɗum tal annabi isa wi ana abdoullahi wa rasulu to ɗo yaadi be ɗe qur'an tanni kadi a andi ko umroje ko wonata toon feere feere be umroje ko woni ha qur'an amma waddugo annabijo ɗo tammi wargo ha bande ɗe o wi ana ashabu illam ashab la yatikumul bargalib ɗo muhammad ko ahmadu annabi isa wiyata ɓe jotta min kam mi dillat mi acca on ngam to mi dillay ɗo biyeteɗo bargalib ɗo warata to bargalib ɗo to wari bo kanko on allahi yantajiruhul kul kanko on mo mobgal fuu renata ha nder maare o wi allah seni ɗo wi wa asalu kalami fi fihi mi waɗan bolle am ha nder hunduko maako noy kanjum ɗo allah wi mi waɗan kanko qur'an ɗo bolle am man o dursaɗe tan wala haaje se to windi ɗon ha deftere tawreta ɗon ha deftere linjila to kanjum da tindinoje maako ɓe tawanɗe ɓe anditiran mo be maaje allah seni ɗo wi ɓe o windanta hinna e maako ha lahira ɗo kamɓe on tokkoɓe annabijo umma binnejo mo ɓe tawata inde mum ɗo windi ha deftere her maɓɓe ha deftere tawreta be linjila fuu a yi allah laɓɓini ɗi tawrati wa linjili bismihi wa sifatihi ɓe tawan be inde maako be tindinoje maako fuu ɓe tawan ha deftere man ɗo windi nden annabojo man yamuruhum bil marufi o umran ɓe mbondi wa yanhahum o haɗanɓe bo anil munkari accine jankiraɗum wa yuhillu lahum tayyibati nden o daknanan ɓe bo kuje ceniɗe mimma hurrima fi sar'ihim ibgo e ɗum ko harminamano ha sariya maɓɓe woodi kuje dagiɗe ɓe harmina ha sariya maɓɓe ngam sababugo ɗum feere ɗum ɗume wa hiya luhumul ibili kanjum woni kusele geeloɗi ɗum harminamano daga baa maɓɓe ngam woodi ñaw feere waɗino ɗum wa sahamul ganami nonnoon ɓellere baali wal mayji be beyi ɓellere man bo harminamano dow maɓɓe wal bagar nonnoon ɓellere nayi ko woni nder deeɗi man ɗo harminamano dow maɓɓe amma to ɓe tokki muhammadu garowo o kam o daknanan ɓe ɗum fuu majum kadi tokkiɗo diina islama ɗum daganiɓe ha konuji annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe jano e haybar nda weeɗo ɓilli ɓe ɗon sey yahude en bo ɓe ɗon maɓɓi ɓe nden siye ɓe potahi ɓe wurta ɓe ngaɗa ɗo ɓe mari haaje nden goɗɗo feere hirsinotema boli sey itti ɓellere ɗo sakkiniri gaɗa mahol wato ɓe ɗo resi dow nde haram ha maɓɓe man ɗo ɓe ñamata saabojo feere yaawi joggi hoosi o mi hokkata goɗɗo komoy sey o laari o yi annabijo ɗo laara mo annabijo moosi o wi sey waɗi mo seftede to ɗon man ɗo ɓe ñamata ɗum ɗum harminama ha maɓɓe amma to ɓe tokki annabojo o mo ɓe tawata tindinoɗe mum ɗo o daknanan ɓe kuje man wa yuharrimu alayhimul khaba'is o harminan dow maɓɓe coɓɓi bo minal maytati yiɓgo e camal wa nawiya e ko nandi e muɗum ɗon man bo o harminanan ɓe fahinta to ha ɓellere man ɗo goɗɗo ƴama kadi noyi ɓellere man ɗo na yiɓeya ɓe harminamano dow muɗum ma kamɓe ma to ɓe tokki mo dagi o daknanan ɓe ɓe ñaman ɗum sakko yo tokkiɗo diina islam sakko mo andano tokkugo deftere wonde feere andani to docta haɗima kam docta wi cholestérol ɗon hama to aɗo ñama ɓellere ɗo ɗuuɗan ya sukka laabi 20 ɗo sike laabi ƴiƴam ɗo ya sukka a heɓata nana belgol to nden kam ngam man kadi amma na harmi kam yo nonnoon o daktinanan ɓe kuje goɗɗe feere banni o harminana ɓe ko laati coɓɗum bana caangu goɗɗo feere ɗon min ɗon no gonɗi ha saare amin mawɗo yimɓe lawru yimɓe mission kanko man ɗo ko jooɗinde ɗiɗi tan mi nani o jokkiri ɓe debbo maako o fii ɗum o ɓuri duuɓi nogas ha saare amin ɗon nder fattude man ɗo wala mo meeɗata fewargo mo wiya o meeɗi wiigo ko hey to o yaalima ɗo to a wolwanmo sannu wara siya sanu o dimbi wala haaje maako nden to o heɓi ko gertogal ko mbaala ko mbeewa to waddi ha saare man to mi wala ɗo ɗo jooɗi ko ñalɗe noon se to mi warti mi hirsana mi yima kadi yimɓe mon feere na ɗo ɓosɗa non noon mbara non noon ñamana ko waɗi a renta se to mi hirsinima o wi to mbari non noon ɗo kusel man welaki a yi allah seni ɗo waɗani na hirsugo ɗo a se woodi kayru ton to ƴiƴam ɗo wurtay ɗo a se kusel man welata wimo kadi hirsude a mawɗo na hirsugo jema ɗo on boɗɗum i kadi hirsugo jema on boɗɗum tokku diina am le se o jaliyam tan nasallah salamata wal afiya
to ɗon man ɗo en anda dede ko woni ha dina islama ɗo kañum on ɓuri feesare kañum ɓuri hayru dininta dinaji fuu ɗum kadi annabijo daknanan ɓe o harminan dow maɓɓe kuje coɓɗe ba cangu man yimɓe man ɓe ñamata ɗo ɓe pewan ɓe tokkay dina man ayi ko adi mi wolwi haala oɗo kanko so o waddi sey o resa hunde man fo ngam to tokkino dina man o silman bo nonnon ƴiƴam ɗo bo ɗum coɓɗum kañum fuu o harminan dow maɓɓe jonta ɗo ha en gewtiditta ɓe yimɓeji ɗo ni ɓe mbi yimɓeji feere ɗon taɓa ƴiƴam ɗo ɓe jaha ɓe ɗumana ɓe acca ha to ɗam ɗaani ɓe sa'a nden ɓe waɗa ɓe ñaama coɓe damen masuf ƴiƴam ɗo ɗum coɓe walamol hinjir nonnon tewu gaduru kusel gaduru fuu o harminanan ɓe ɓeeɗo man ñamoɓe gaduru ko yimɓe dina feere man ɗo ɓe pewan goɗɗo feere mbiɗa waɗno hawtirde be muɗum mawɗo yimɓe mission o wi gaduru mbal cangu pat ha sariya maɓɓe fuu haramu yimɓe man ɓe fewan mere ko ɓe watta o wi ko mi yi sendiri dina amin be dina mon kam juulugo men on sendiri feere feere tan amma ko lutti ɗo paɗi haadi be dina man en wimo nden kana ndika o nasta dina may kanko fuu o jali min bana oyago ha wato ko mari kusel ko mari ñaw ha nder ko mari kusel fuu bana gaduru woda gaduru ɗon gilɗi ɗi woni ha muɗum gilɗi kalluɗi mbaroji na bana o mbiyata ni allah sendi ɗo harminayi ɗum dow mere to gilɗi man ɗo kanji ɗin ɗi torran ɗi adamajo accuka noon ñamowo gaduru gikku ma ko wartan ba gaduru man ayi gaduru no ndu wayina ayi no ndu elnirna hunde nde elnude fuu kayum ka kanjon hunde maru walugo talla nder loope ɗo hinnatandu ayi dede no allah sendi no desiniri gaduru bona hoore ha leddi ɓaawo ha leddi ñaamowo kusel gaduru fuu banni wartata marata daraja ko kaye har ɗon min gaɗi no hawtirde yande feere ha leddi burkina faso yimɓe nasare ɗuɓɓe wari goɗɗo feere ummi dari nde ɓe bolwi haala man o wi kay minin ka ha min na yimɓe feere ɗon gaduji ɗo tan kamɓe wurdata be man kañum filu maɓɓe kañum ɗume maɓɓe fuu bandi ko wi ɓe acca ha o jaabamo o wi ha nder men fuu mo durata gaduruji ɗo wala valeur ko ɗume ha nder meɗen allah siniɗo beñitima muɗum a yino waɗi to gaduru ɗo on ɓuri hallugo kusel muɗum ɓuri hallugo ko tokki gaduru bo sey ɓosaru ya fiw ha internet o ha lara a yiya ka e fi a yiya iri gilɗi ɗiye ɗi woni ha gaduru iri gilɗi ɗiye ɗi woni ha ɓosaru daga ɓaawo majum to hakko allah seniɗo dafnani en ñaama bo wala kusel ñawngel nden ngel saftatake ba kusel nagge to kañum bo ɓe wi to ha pellel peewol machine ko ɓurata nafugo goɗɗo seeɗa kusel man ɗo to ñamdal ngel be citta on ɗo yiya yimɓeji feere ɗo watta ngel taw ɗo bo laaru ha deftere ɗiɓɓu nabawi a tawan ɓe woɗi haala man banni nden kusele ɗe ɓurata nafugo yimɓe ɗe torrata yimɓe kusel man sey ngel laata ngel daneyel to ɓe wima daneyel tan no ta wi an ka ko mari bileji fuu de kayna noon goɗɗum feere ɗo mari bileji amma kusel mum na daneyel liɗɗi feere fuu a tawan kusel mum na daneyel yo ɗon bo sey goɗɗo taskita nden ɓe wi kusel ha ɓandu nagge fuu kayum bo ko ɓurata nafugo ɓandu goɗɗo bana ɗum ɓe wiyata ɗume liguyel ɗo kam yiɗi sukaɓe ɗo ka addangel sen sey to a wiɓe miskile to amma ko luttiɗo torraji ɗuɗi hen mum ɓe wi ko ɓurata en nafugo enen ngam ɓurna fu kusel man ɗo en waɗa nen defa ɓe haakoji ɗo en ñamina haakoji ɗo on mbarata toke kusel man ha meɗen kusel to goɗɗo duumi ñamugo ngel a tawa o saybat warta yande o heɓa ngel o welnata yande o heɓa ngel bo gikkuma ko hallan fahin kanjum jotta kam goɗɗo sendirta be man kanjum ko nafata yimɓe allah seniɗo tagani yimɓe ñamduji feere feere nden kam ɓe wi o ñaama ɗum yaake feere bo o hoyna o ñaama goɗɗum feere to ɓe tokki annabojo man nonnoon o harminan dow maɓɓe alkaba isa coɓɗi minan maytatiɓgo e cangu wona wiya e ko nandi e muɗum cangu may be ko nandi e muɗum ɗo en wi bana ƴiƴam to hirsi hunde ƴiƴam tuufojam ɗo na se to hirsi tan to woodi balmande ha waɗi ha ɓandu hunde ƴiƴam gurtojam man ɗo kanjam dam coɓe nonnoon kusel gaduru kayum bo ɗum harmi a andi ma sakko ha fulɓe kam to goɗɗo wima hunde ba cangu gaduru ka halas
heƴi kadi ɗo kam wala ko ɓuri gaɗa man annabijo man ɗo to ɓe tokkimo o harminanan ɓe kuuje ɗe nden wa yadaw anhum israhum o liɓan o accina ɓe teddele maɓɓe sigalahum teddele maɓɓe wal aglala e lunduɗe asadaid saɗirmaji allati kanat alayhim laatinoɗi dow maɓɓe kamɓe yahude en ko allah seniɗo waɗno dow maɓɓe baɗume ka gaɗlin nafsi bawargo nafsu fi tawrati ha deftere tawreta wa gaɗɗi e tayki asari najasati batte coɓe ɗon ka fuu to ɓe tokki annabojo goo ɓe keɓan ɗo kam fuu kadi o dagnana ɓe o ustina ɓe sariya man allah seniɗo ittan ɗum ɗum wonata ha sariya islama ha o wi ka gaɗlin nafsi ɗo wa ta'yinil qisasi fil gaɗli e seefaago baatagal heedi wargo ha sariya maɓɓe to goɗɗo bari goɗɗo wala hokkugo diya wala yaafugo mbaraɗo mbarɗo goɗɗo man ɗo se kay bo o barte tan sariya maɓɓe banni a yiha dina islama bo to goɗɗo man yiɗi yaafa to yiɗi bo jaɓa diya acca on man taw ɗon fayinta ɓe keɓan koye ɗum banni wa tahrimi ahli diyati ha sariya maɓɓe seefaago baatagal e harmuki hoygo diya wa tarkil amali yawma sabti e accugo kuugal yande asawe ɗo fuu o hoynanan ɓe ɗum ittan kadi ngam kamɓe ka laatake no yande asawe ɗo ɓe kuwata nde kamɓe cuɓi nde ɓe mbi nde wari ha tariha tagadi allah seniɗo tagi en jangino ko saali ɗo allah seniɗo tagi wari ha aya qur'anu allah seniɗo wi fi sittati ayyam o tagi asama ɓe lesdi ɓe ko namo fi sittati ayyam ɓe wi yande asawe jawmirawo amin siwtimini bo min siwtoto ha maare allah uhrinoɓe ɓe teddina jum'are moy wiɓe allah somi sakko allah siwti to yande asawe goo fuu o daktanan ɓe kuugal kadi wa kana salatum la tajuzu illa fil kanaisi julde maɓɓe wolaati dagatano se ha kanisaji maɓɓe se ha suudi dewtirde maɓɓe na a yiɗon go ɓe calino amma to ɓe tokkimo ɗo fuu jonta kam ɓe keɓan ɓe juula ko ha toye fuu annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi juhilanni al ardu masjidan wa tahura waɗanama am lesdi ɗo ɗum juulirde ɗum senorteedi ko moye moɗon wakkati hewti ɗum ko ha toye o juula tan o tama o juula ko laatake wa in lam yajidil ma ko o heɓay ndiyam ha waɗi duuɓi sappo annabijo waɗiri misalu noon ko o heɓay ndiyam ha waɗi duuɓi sappo fu oɗo tama oɗo juula tan fa ija wajadal ma falyattaqillaha wa yumissa bihi basarata amma to o heɓi ndiyam kam o hul allah kadi o memira ɗam laral ɓanndu maako kadi jonta ka to giwam ɗon no dow maako o yiwoto to giwam wala bo nangugo hana o nangan o nanga kadi to ɗon man fuu nonnoon to nini ɓe tokkino annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe tawan ha gikkuji annabijo man o hoynanan ɓe jotta kam julde maɓɓe dagoto naase ha kanisaji bana je maɓɓe ɓe juulan ha leddi ndi ko ha toye wa nahwi dhalika min al umuri shaqqa ko nandi ɓolwa ɗum ɗo yigoye fiiji caɗɗi allati kullifu biha ɗiɓe ndefñita ɗum ɓe umrama se ɓe kuwaɗi wa tasmiyatuha aglalan majaz nden allah seniɗo wi wal aglala allati kanat alayhim e lundude gonde dow maɓɓe kanjum ɗo ɗum majaz on ngam ko wiyeteno aglal kam haɓɓa juuɗe be kosɗe fuu hawta haɓɓa ha dande na ayi goɗɗo man heɓi saɗirma masine to nden ɗo bo ha saɗirmaji gonɗi dow maɓɓe kanjum o wiwa tasmiyatuha aglalan innugo aglal ɗo kanum ɗo ɗum majaz ɗum laatake na dow babuwol muɗum ɓangugol ɗum laatake ɗo dow hunde wonde feere on wardi noon li anna tahrima yamnau min alfiili ngam harminki hunde haɗan goɗɗo huwugo hunde man kama anna al aglala tamnau minhu bana lundude fuu haɗan goɗɗo huwugo juuɗe ɓe kosɗe fuu ɗo haɓɓa no o hurata kadi to ɗo on indinama nandirama be man to ɓe annabojo man ɗo to ɓe tokkimo ndani tindinoje maako inde maako wari ɓe tindinoje maako fuu falladina amanu bihi nden allah ceniɗo wi'i falladina amanu bihi nuɗɗiniɓe mo ɓe gonɗini annabojo goo nden ɓe tokkimo to jotta kana allah seniɗo ɗum no wolwa haala ɓe ɓe windanta ɗum hinnaye maako ha alakira o wajibinta hinnaye maako dow maɓɓe ha alakira falladina amanu bihi ɓen nuɗɗiniɓe mo minhum nder maɓɓe wa azzaruhu ɓe mballimo wa qaruhu ɓe teddinimo wa nasaruhu ɓe mballimo wattaba'u nura ɓe tokki annora alladi unzila ma'ahu jippinaka ɓe maako annora man kaye tafsir o men wi alqur'an qur'an yo ɗo ɗum konngol ha konnguri
tafsiroɓe na non man bo ɓuri wangugo annora man ɗo wi qur'an tafsirun linnuri qur'anu man o wiɗo ɗum tafsiru ha annora summiyal qur'anu bidhalika qur'anu re innirama annora ɗo li annahu zahirun fi nafsihi musirun li gayri qur'anu re ɗo nde wangude ha jati mare nden nde wanginore tanamare bo yaadi min addalalil manawi qur'anu ɗo nde handoto iwgo e majjere nde laati ha mana non na ɗum hissi na hunde nde yiyete kama anna nura yahdi min addalalil hissi bana annora bo kayum bo handoto goɗɗo kayum bo ha majjere nde hissi ñibre jemma to a heɓi annora na a yiyan ha no a yehira qur'anu kayum bo ñibre majjere nde handoto goɗɗo kanko bo o hota heedi kanda kanjum on o winnandinirama noon qur'anu re nde nde ɗo mari inɗe mare ha nder mare modiɓɓe anduɓe qur'anu ɓe wi ko ɓurata bana inɗe 50 to ha ɗo fu ɗum inde mare on annur man ɗo to nden nden ɓe ɗo tokki kamɓe man ɗo annur wa nasaru wattaba'u nura ɓe tokki annora alladi unsila maahu jippinaka be maako ay qur'anure annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi mi acci her mon kuuje ɗiɗi on majjoyta to ni on tokki ɗe kanjum woni qur'anu be hadiseji maako ulaika humul muflihun allah seni ɗo wi ulaika ɓe yatonma humul muflihuna kamɓe goni tiniɓe ulaika ɓe yatonma humul muflihuna kamɓe gon tiniɓe almawsufuna bi hajihi sifati tindinoraɓe ɓe tindinoje ɗe to nden kamɓe laatan kamɓe kaɓe kisɓe tindinoje man en darteɗe boɗɗum ni moɓɓe allah seniɗo windanta wajibinta hinna e muɗum ha lahira ɗo arande kaɓe kuloɓe allah moy fulara ɗo hula allah na malla to ɗo wondi be yimɓe on kulo allah to ferwi feere mum geddo allah malla to ñalowma on kulo allah to jemma be ñiɓre waɗi geddo allah malla to ɗo ferwi ha ƴoole ɗo wanja kulo allah to nasti nder ndiyam to nasti nder ndiyam ɓultori ka kulo allah to ferwi ha ƴoole geddo allah malla to talakajo kulo allah to jayniti ka geddo allah malla to kanko man o laati o umreteɗo kulo allah to laati kanko on umrowo ka o geddo allah moy fu andi no woni ɓe hoore mum arande kam tindinore maɓɓe ɓe kuloɓe allah nden wo yutuna zakata ɓeɗen dokka jakka an derɗirawo julɗo ko allah riskima ɗo aɗo hokka jakka man bandede no umrirana aɗo hokka dede dokketeɓe manna ɗo bo moy fu na andi to nden fayinta o wi walladina hum bi ayatina yuminun nuɗɗinanɓe tindinore tatabre nuɗɗinanɓe ayaji amin darrage iman ha ku joweego fo aɗo nuɗɗinina hoddirore allah seniɗo hayru be sarru fu to jipporima aɗo nuɗɗini aɗo gogɗini a andi allah on hoddirina to nini laati sarru a muñan gam a heɓa mbarjarina to ɗum hayru bo a yettan gam a heɓa allah ɓesdanena nden o wi alladina yattabi'una rasula nabiya al ummiya tindinore nayabre sike ɓe tokkoto annabojo nulaɗo umma binnejo en ɗo tokkimo bandede no hani tokkirego kadi na nda ɓe tawan tindinore mako ɗo windi ha deftere tawreta be linjila fu o umran bondi o haɗan hallede nden ka jotta ka umroje mako o umrata boɗɗum en ɗo tokkina e kaale mako ɗo o hay ko laati kalluɗum en ɗo ɗaytina nden wa hillu lahum tayyibati oɗo dagnana ɓe ceniɗi ko laati o wi en ceni ɗum dagi ɗum en ɗo haɓɓi ɗum ceni ɗum dagi ɗum en ɗo kutinirana o harminan dow maɓɓe bo ko laati coɓɗum kadi ɗon man bo ko laati o wi en haramun bo en andi ɗum haramun ngam man en daytake ɗum na wa yadaw anhum israhum o liɓan teddere gonɗe dow maɓɓe bo o accina ɓe wal aglal na yahude en goo wolwananno ko laati dow maɓɓe nden nde o limti kuuje goo nda ko annabojo goo mo tokkimo no wonata nda kanko ko o tammi hango yimɓe goo ɓe haatoto umroje ɗe o umrata ɓe o umrititto nden o wi falladina amanu bihi ɓen nuɗɗiniɓe mo nder maɓɓe yahude en goo wa azzaruhu ɓe teddinimo wa nasaruhu ɓe ballimo en ɗo balla dina allah na wattaba'u nura alladi unzila ma'ahu ɓe tokki annora allah kan jippina kawtade ɓe mako on qur'anu reman en ɗo tokkinde na en ɗo janngana en ɗo paamana en ɗo hutinira ɓe ko ramare sike to nder ka ulaika humul muflihun nda ɓe ɗo bayɓe banni tindiniraɓe ɓe tindinoje ɗe kamɓe gonata tiniɓe to yahude en goni kadi
ɗi fuu maaji a heɓata gootol ngol yahudajo tokki ko gootol jotta karatinayego dayiɓe na ɗum kamɓe kadi qul ya ayuha nnas قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. قال الله جل وعلا قل خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم يقولون كالنبي صلى الله عليه وسلم تبتني الله سنيد أمري النبي جويا يا أيها الناس يا وننيب أتى بهذه الآية دفعا لما يتوهم الله ودي آية كان يربك كوهمته أن الفوج مخصوص بمن تبعه من أهل الكتابين نande o wino tawreta be ɗinjila goo tema goɗɗo faman seed gonnoɓe ha deftere tawreta be ɗinjila on to tokki mo kamɓe on tantinoto to de non go famete noon fa arada huna anna alfawja laysa gasiran alayhim har ɗon kadi o faydi tinaye ɗo rammiɗaki dow wonɓe ha deftere tawreta be ɗinjila on to tokki mo dey bal kullu man tabi'ahu hasala lahu alfawz acina kala mo tokkimo fuu tina e gasanan ɗum kana min ahlil kitabayni awla fotan o yimɓe defte ɗiɗi goo ko malla na nder ɗon to yiɗi lawru o rewata to yiɗi wala ko o rewanno sankago ka ko ɗume fuu to tokki annabojo goo o heɓantina e kadi allah seniɗo wimo gol wi'u kitabun linnabi sallallahu alayhi wa sallam ya ayuha nnasu ya onon yimɓe inni rasulullahi ilaykum jamia min o mi nelaɗo allah hermoɗon on fufu to ɗo ka wala ko ɗum ittitini kadi andini en ɗon ɗo jotta kam yimɓe tawreta yimɓe linjila yimɓe rewoɓe labbi yimɓe rewoɓe yiite majusa en yimɓe man no ɓe goni fuu annabijo sallllahu alayhi wa sallam lenaɗo her maɓɓe mi nelaɗo allah hermoɗon on fufu moɗon e moye allah alladi lahu mulku samawati wal ardi kanko on mo laamu asamanji e lesdi fuu woodani la ilaha illa hu deweteɗo feere wala ko luutimo yuhyi wa yumitu nder tindinoje maako kanko allah seniɗo marɗo asamanji e lesdi ɗo yuhyi oɗo yeeɗina wa yumitu oɗo mayna goɗɗo waɗi ngendam muɗum dede jamanu ngendam muɗum to timmini kanko bo maynata on man bana no wala mo foti tagugo se kanko non wala mo foti maynugo bo se kanko wala mo foti yeɗingo bo se kanko fa aminu billahi wa rasuli fa aminu billahi ayuha nnasu o jawni dey moggal yimɓe fufu ya ayuha nnasu ɗo na wala mo lutti jotta kam ha kuuɓa yimɓe fuu fa aminu billahi nuɗɗine allah wa rasuli e nulaɗo muɗum gonɗine allah gonɗine nulaɗo muɗum nulaɗo man moye o wi annabijo al ummi umma binnejo alladi yuminu billahi wa kalimati annabojo man nuɗɗinowo allah nuɗɗinowo kalimaji allah kanji goni qur'an oɗo gomɗini allah seniɗo nde allah sakko ma nde allah lenimo kadi deftere go bo nde jippi dow maako fa aminu billahi nuɗɗine allah tafri'un ala ma tagaddama ɗo waddugo lisal ha dow ko salinogo ay fa haysu alimtum anna muhammadan mursalun li jami'i nasi ndeni on andi muhammadu o lenaɗo heedi moggal yimɓe fuu wa anna allaha lahu mulku samawati wal ardi on andi allah bo laamu asamanji be lesdi fuu wodanimo nden kam la ilaha illa hu deweteɗo bo wala sona kanko kadi deweteɗo be gonga kam ko rewa ko lutimo fuu dewal man fewre yuhyi wa yumitu oɗon yeeɗina oɗo mayna wajaba alaykumul imanu billahi wa rasuli to on andi kuje ɗeɗe fuu ɗe tabiti nden kam wajibi dow moɗon lismake on nuɗɗingo allah e nulaɗo muɗum wa fi iltifatu an takallumi lil gayba to nden nden ko waɗi o wolwi ɗum banniman ɗo na o wolwi ɗo jottaka ha hujjaji dara o wi annabojo go o laatake kanko oɗo nuɗɗini yuminu billahi wa kalimatihi mo on tokkoto ɗum ɗo oɗo nuɗɗini allah oɗo gomɗini allah be kalimaji mo alqur'an wattabi'uhu tokkemo kanko man la'allakum tahtaduna ngam kanditoɗon
tursiduna on kandito on wona nder handitiɓe kanko man to on tokka mo ɗum umrore Allah seniɗo mo lenimo goo o wiɗa annakum tahtaduna ay tuflihuna on tino wa taraji fil qur'ani bi manzilati tahqiq to a nani wa taraji tammuki wari ha qur'anu na on mbiya la annakum tahtaduna